Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Calminama on juurama on ñagama duwa on ñagama yafuya on neldama duwa on jafama to banggue men nafila jamma battuɗo nogas e jeeɗiɗi hewɓe kamen e jaari ko oɗo jamma woni oɗo jamma hande o woni jamma leylatul qadri. hewɓe kam enen jaari ɗum, anduɓe hewɓe enen jaari ko on ɗon jamma jofde nogas e jeeɗiɗi o ko on woni jamma leylatul qadri. Yo Allah hokku en hawrude jamma leylatul qadri. ene juule hen darɗe 12 darde fof aɗa jangga hen fatiha lawol gotol, inna anzalnahu fi leylatul qadri laabi sappo, darɗe ɗiɗi fof cilmina. darɗe 12 darde fof fatiha lawol gotol, inna anzalnahu fi leylatul qadri laabi sappo. sa gayni jangga oɗo duwaw: allahumma arzuqni fihi fadla leylatul qadri wa sayyir umuri fihi min al usri ila al yusri waqbal maaziri wa hudda anni zanba wal wisra ya raufan bi ibadi salihina. mbiɗen ko darde 12 darde fof jange inna anzalnahu laabi sappo, taw darɗe ɗiɗi fof en silmine. sa gayni jangga oɗo duwaw: allahumma ya an allah arzuqni ya arzuqinan fihi e lewru korka fadla ɓuural leylatul qadri jamma oɗo. wa sayyir ya waylit umuri fiye kujam fihi e nduɗo lewru minal usri ummorade e basal ilal yusri fewde e dañal, walla mbiya minal usri ummorade e sattede ilal yusri fewde e newuya. wagbal ya jaɓan ma isri ganto jam. wa huɗɗa anni ya fukkuga am azanba bakkaɗo wal wisra e bakkatuji fof ko bakkat tan. ya raufan ya jurmotoɗo bi ibadihi salihina jeyaɓe muɗum allah moƴƴuɓe jeyaɓe mum allah moƴƴuɓe. mbiɗen ko jamma o ko darɗe 12 juulte, darde fof jangge inna anzalnahu laabi sappo. sa gayni jangga oɗo duwaw. yo Allah hokku en hawrude e jamma o, yo Allah hokku en hawrude e jamma o, yo Allah hokku en hawrude e jamma o enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof. yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe o yaafo en ko tata ko. yo Allah jabono en duwuji meɗen moƴƴi e golle men e ñagude meɗen moƴƴere foof. yo Allah jabono en ko muliɗen Allah e wurodeji foof. yo Allah dandu en. o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗacco hakke jaafoɗon.